Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Ayaw Pinti TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndiri moɗon weltare min dañta e kala saaha huccirde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jittake e lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof oɗo beres mboroso wawa holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude jayndeli meɗen e oɗo subaka hande ko ganduɗa tan woni procès Barthélémy Dias ne foti dañde janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon nde ha joni e nder jayndeli ɗi kamɓe sardiyankoɓe hesɓe wonɓe toon ɓe mbi ɓe goppittamo e hoore makko kamɓe fof maɓe dusmo to tribunal to nane nder jayndeli ɗi ha tengti goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa ma en taw ɗum hen ko joni joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe yiɓiyankoɓe koye jayde guendirel Soleil gudditirten ruɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka talata hande ɗum noon ko arde tan e banggal pétrole ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon ko faye tan no darnirte e no waɗirte ɗum ɗon waɗama fixé oɗo saaha ɗum fayi tan koye e banggal pétrole oɗon ha joni kamɓe MCA mo Sénégal e tan Sénélec ɓe cifodiri hakkude mabɓe ɗum ko hanki wonno beele tan ɓe mbadda jungo e fandu ɓe liggoɗo ligguey mabɓe ha ko ganduɗa kañum woni banggal énergie oɗon woni pétrole oɗon wawa heɓede ɗum ɗon noon ina tolni tan e banggue e milliard uji e million ngaji temedde jeegom ɗum noon woni e koppareje dollar ɗum noon ko koppareje kewɗe wonta e banggal CFA ha joni tan goɗɗo mo ganduɗa kay wawa fettude e équipe nationale woni Noah Fadiga kanko noon oɗo saaha ko dañɗo caɗele banggal cellal kanko ɓi Fadiga oɗo ko ɗum saabi o wawa jeeyede équipe o ha joni garen e jayde besbi le jour jayde besbi le jour noon ari tan e premier ministre toɗɗaɗo woni kesso gardiɗo jagorde oɗon noon ko Amadou Ba kanko noon ɓe mbi tan kanko woni cible parfaite mana mo ganduɗa ete jopama feɗendu tawa ko ɗon tigui foti jopede ɓe mbi noon ko faye rivalité ji woni tan banggal yete nawligu gongu nder mabɓe nani ina ƴewtida ha joni ɓe mbi yete hakkude makko e wonɓe ganduɗa nane nder parti o welani ɓe mbi ministre d' état ɗo wiyeteɗo Abdoulaye Daouda Diallo kañum noon wi tan ko yo député ji poɗɗi ittude walla poɗɗi yete haɓide lefol mumen yo haɓid ɗum woɗɓe mbawa hebde ɗum goɗɗo mo ganduɗa kay oɗo saaha holli aduna caggal woni Moustapha Gueye kanko Moustapha Gueye mo baɗannoɗo lettre musulman to ganduɗa kañum woni RTS kanko noon o nottima joom makko yo Allah yurmo yafomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo garen ha joni tan e ko fayiɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni député ji ɗi Yewwi Askan Wi ɓe darima gam tan waddude jungo e fandu ɓe ganduɗa Barthélémy Dias garen e jayde enquête ɓe mbi Ismaïla Madior Fall ligguey kay nani fawe dow muɗum ɓe mbi noon ko ɗo joni ko curiosité tigui e nder gouvernement o mana ko ganduɗa goto foof ne yiiɗi andude oɗo saaha jonde Ismaïla Madior Fall ɓe mbi kanko toon to diwan makko to Rufisque to banggal législative ko pertuɗo ɗum kono kadi to banggal local uji élection ji dañnoɗi ɗi o tan perti ɗum kono noon haɗani mo waɗede tan ministre milla mbiyen jagorɗe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ɗum ɗon ene jeeya ko saabi o toɗɗa procès mo Barthélémy Dias ko faye affaire Adji Sarr Ousmane Sonko e goɗɗi ɗi ganduɗa ko dossier ji gulɗi diaw pawiɗe e dow tabal ngal saabi kay kanko oɗo o toɗɗa ɓe mbi banggal tan ko faye ciment e nder leydi meɗen koko ɓeyda ɓe mbi noon to diwan mo Mbour ko tolne temedde 7 tonnes uji keftama e ɓen ɓeydunoɓe prix ji ɗi garen ha joni e jayde Vox Populi oɗo subaka mon ji natal Barthélémy Dias ne wayno jagɗo ni ɓe mbi probléme makko guila nden ha joni noon waɗi duuɓi 10 e lebbi 9 kono noon ɗo joni
woni avenir makko politique nani tan nani wone laawol ganda ko moƴƴi walla boni saabu kanko Barthélémy Dias noon janggo so Allah lamɗo jaaɓi woni alarba woni procès makko janggo huccita tan e ñawoɓe ngam ande hoto wattinto ɗum noon koye affaire Ndiaga Diouf mo ganda ko pellanoɗo caggal le manifestation mawɗo dañno nden noon kural fiyano e dow makko ɓe mbi ko Barthélémy Dias ha joni kamɓe député ji Yewwi Askan Wi noon ɓe darima ɓe mbi kay kamɓe ɓe mbaɓe mbaddu jungo e fannu ɓe nangana Barthélémy Dias somo yaha toon to tribunal to o yewetake saabu maɓe keeta caggal makko ara tan ha joni e banggal PS kamɓe noon ɓe mbiyete ko président Macky Sall waɗi tan woni toɗɗade Amadou Ba e Serigne Mbaye Thiam Aliou Ndoye ɗum noon kamɓe aɓe dañi hen weltare ala ko ɓe kalata hen ɗum ko konngudi mabɓe kamɓe PS ɓe mbi ha joni tan to gouvernement kesso wonɓe ganduɗa kay ko tikkuɓe saabu ɓe jiyani koye mabɓe e toɗɗugol ganduɗa eteɓe de jagorɗe ɗe toɗɗama saabu goto foof ina fadanno hen hoore muɗum garane jayde libération noon ari tan ko ha joni konngudi Yewwi Askan Wi kamɓe noon ɓe mbiyete to assemblée nationale to ko e procès mo Barthélémy Dias e ko fayi cumul mandat woni gona DG gona kadi maire walla gona maire gona député ɗum ɗon ɓe jewtidi hen ko hanki wonno nde ɓe kuccodirtuno e saktoɓe kabaruji kanko Aba Mbaye suuti konngudi makko e wiide tan Birame Souleye kanko waɗi déposé candidature mo Barthélémy Dias e Ahmad Aïdara wadde noon kamɓe ɓe majjodirande e nder koye mabɓe woni wiyannoɓe tan ko majjodiral saabu ɓe keewi candidat ji o wi ɗum ɗon kamɓe fof ɓe tinino ɗum kanko Ahmed Aïdara o wiyete régime o kay ɗo saaha ɓe darotaka ɓe jeeɓa ɗum ne rewa e dow mabɓe Birame Souleye Diop kañum wi tan ko ɓe jaɓata hay lawol gotol ko ganduɗa ete woni ko yiiɗi waɗede toon to assemblée nationale garene goɗɗo mo ganduɗa kay jaɓanaka woni Sitor Ndour saabu kanko Sitor Ndour noon kanko juge mo parquet wi tan ko ma o heddito e banggal lawol goɗɗo mo ganduɗa nene juuɗe lawol koreji muɗum ganda ko woni dow mum woni oɗo ɓiɗɗo gorko kay mo ganduɗa wiyete ko Serigne Mor Mbodj kanko Serigne Mor Mbodj noon jangganno ko toon to diwan mo Tunis o dañi noon caɗele toon to Tunis guila nden ha joni koreji makko jiyanimo te ganda ko woni dow mum wiyano ko procès o ko talata hande dañta kono noon koko duñata ɓe natti andude ñalawma mo foti waɗede ɓe mbi e banggal mafia banggal trafic visa ha joni koye nder journal libération woni trafic visa oɗo noon ko hakkude Sénégal e leydi France ha saabi kamɓe consulat mo France ɓe neldi walla ɓe neeli tan yimɓe ganda ene mbaɗa foti wadde enquête ɗo tan e nder leydi meɗen ande oɗo walla ɗum ko ganda ko kañum woni ko woni nder ko ɓe mbawa andude ɗum saabu won sénégalais ji keptinaɗen kono kadi won ɓiɓɓe France ɓe ganda keptinama e ɗiɗon trafic uji visa ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ha joni koye jayde stade gareten ɓe mbi nogasi ɗiɗo e banggal tan barode meɗen nana jettima ɗo joni toon to diwan mo France o Orléans ɓe puɗɗima wadde tan galo mabɓe walla mbiyen entraînement mabɓe gaɗano ɓe mbi Gomis Balotouré Nampali Sarr e Bamba kamɓe noon ɗo joni aɓene mbaɗa profito to banggal mabɓe toyete ɓe mbi star uji ganda kay ɗo joni koko koode ganduɗa lumiére mabɓe koko ussi ɓe limi hen noon Salah Mané Mahrez e o mo ganda kanko woni Aubameyang hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV ɗum wonno ko ɓurno tentude banggal jaydeli ɗi en mbatta sona uddide hello wongo joni joni won sallahu lamɗo jaaɓi nanɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en mbatta sona arde hello men wongo ɗum ɗon noon en gudditirto walla mbiyen kalten tan koye oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ete toon to diwan mo Tunis to yeyete nanga to aéroport to ɓe mbi ɗo no waddanno tan e daɗiɓe leydi Tunis toon to aéroport to ɓe dañdi caɗele ɗon
gila nden koreji makko ganda ko woni dow mum sabu ko mo ganda o liggo janganno ko toon to Tunisie ɗum noon caggal nde o pari o wi koreji makko ko gartowo nde o yeehi to aéroport to no mataw to no dañi caɗele ɗum noon nde koreji makko jeehi to aéroport to gam andude ko woni caɗele ɗe ɓe kamɓe police ji ko ɓe saliɓe saabu ɓe mbino ko ɓe galda ɗon hay goto caɗele e ɓiɗɗo Sénégal walla ko way noon ɗum noon tawde won hinoɓe ɓe toon kamɓene ɓe ndewi lawol ɓe jaade ambassade mo Sénégal gonɗo toon to diwan mo Tunis ɗon ɓe ndewi koyɗe ha kay kamɓe daɗi ɓe jaaɓi tigui won Sénégal najo moɓe dañdi caɗele kono noon ha joni kamɓe ɓe jiyani taw ɓinguel mabɓe te avocat ji mabɓe ɓe ƴetti kadi yiyani ɓinguel mabɓe ɗum saabi aɓe nodda erago kay yo laamu wat hen junggo muɗum yo laamu nanggu hen ha kay ɗeɗo caɗele ɓinguel mabɓe wawa ummitade hen wawa ruttitade e juuɗe mabɓe hayso tawi koko dañi caɗele banggal lawol kamɓe yooɓe jii ɓinguel mabɓe ko ɗum ɓe jiiɗi ɓe ganda ina wuurinana e jaam ɗum tigui woni lawol saabu ɓe mbi tan andiniɓe ko won nodduɗoɓe wiɓe ɓinguel mon koko wonde caɗele nelliɓe photo mo ganda hayso tawi photo ngo ɓe mbawi hebtinde hen ɓinguel mabɓe kono noon leerani ha wuuro kono kadi ɓe jiiɗi tan ko yo laamu e hedɓe hen wallitɓe e ngal ɗon banggal saabu ko ɓinguel Sénégal to banggal diplomatie kadi wonko ganduɗa ne wawi wasde jaɓede eko wawa jaɓɓede saabu ina jeeya hen neɗɗo foof ene jogui droit ji muɗum so tawi dañi caɗele banggal lawol yilane avocat kono kadi waɗe feere ha yiiya koreji muɗum ɗum ɗon koye lawol jeeya kanko oɗo ɓiɗɗo gorko noon ene cikka tan mo ruttito e koreji makko no hannirta ni tawa kay koyɗo jaam eko ganduɗa ete woni ko fadeteno woni ɓe jiiyamo no ɓe goppirnomo ni woni tan jammo woppitnoɓe o yeehi ɓe jiitamo kadi e ngoɗon yeeso e kadi ɓe jaɓɓoromo jaam ɗum woni ko ganduɗa ina ñaague kanko ɓiɗɗo gorko o noon o wiyete ko Serigne Mor Mbodj o toon o jangganno koye duuɓi 25 tan o tolni ko cukalel ne wawi wiyede saabu duuɓi 25 han ne wawi wiyede ko cukalel ɓuuri noon balɗe tati koɓe payimo juuɗe ɓe ha joni koreji makko ganda hen haydara ko noddude erago yo laamu daro hen yo ambassade gonɗo toon to Tunisie daro hen ha guel ɗon cukalel wawa andede ko woni e dow mum eno joɗori toon hettiyankoɓe heeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddano e banggal roɓɓindu Diaydeli hokkude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiaty wondude Ibrahima Thiamban.